مرندك تغو كرسي كما جن أرسفوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. بندرابي جولبي caggal ne jettuɗen Allah e julɗen e annabi en garti wadde toɓɓere gowɗen wadde soko jooɓaari julɗo. jooɓaari julɗo kadi hande addani on toɓɓere nde islam andi, toɓɓere nde Allah haali e deftere mum ayeji kewɗe ma won 16 aya alquran e hadisaji 30 fof haali e ndeɗo toɓɓere nde jogorɗen haalde. holnden toɓɓere ɗum woni al amanatu hoolare. hande eɗen jewta ko yowite hoolare. hoolare noon sen pirti ɗum tugnade tafsir imam Qurtubi ko wi o wi al amanatu ta'ummu jamia wadhaifu ddin. hoolare hubtidini dendagal gueɗe diine. kala ko miijiɗa e diine hoolare nani nder, kala ko miijiɗa e diine hoolare ana hen. wiyama hoolare kadi ne jogii daawe kewɗe ina jeeya hen addinu diine o. diine o hoolare nani nder amana. wal aradu e kaake kadi ɗe jiiɗon e dow laral lesdi ɗe, kaake ɗi yimɓe jogui ɗe hoolare nani hen, ina jogui hen gueɗal. wal amwalu e jawɗele, wal ajsamu e ɓalli, ɗum ɗo foof hoolare nani nder. wal aswaju e suddiɓe foof hoolare nani nder. wal maarifi e gande foof hoolare nani nder. ɗum ɗo ɗum kalɗen foof so hoolare ala hen tan fewata. wal wilayatu e laamu so hoolare gasi hen bonat. wal wisaya e wasiyaji, so neɗɗo waɗi wasiyu mum so hoolare ala wasiyu o si'initake. wal asrar e sirruji cuuɗidi so hoolare ala sirruji fof caktoto. wo shahada e seedade so hoolare ala neɗɗo fof no wawi seedade so tawi wona neɗɗo koolaɗo walla hoolare ala ɗon ina wawi seedade ko wona gonga. wal qada'u e ñawore, ñawore kadi so hoolare ala ñawowo o wawa ñawde gonga so tawi o wona koolaɗo kolniɗo. wal kitabatu e bindol walla windude, kala ko neɗɗo ina winda so tawi konngol hoolare filtaki ɗum, o ɓornaki ɗum, o wuuri ɗum, o windata ko moƴƴi walla o windata gonga. wo naqlul hadith, egginde hadis kadi woni egginde haala. an andi ka jaydiyanke, an andi ka neldowo kabruji, an andi kala ko wawi hen wonde so hoolare tawaka tan fewata. won risalate e ɓatakuji e nule fof ma hoolare wona nder. wo sam e nanɗe, wol basaro e jiiɗe fof beela hoolare wona hen. nde wonno so neɗɗo hoolnaki ma heɗo ko fotani heɗade, so neɗɗo hoolnaki kadi ma ƴeew ko fotani ƴeewde. wo sa'iril hawas e dendagal gueɗe tinoje e neɗɗo ɗe, gila e hinere mum ha e noppi mum ha e kene mum ha e ɗemgal mum, kala ko wondani e hoolare ɗon kadi musidɓe julɓe peewal wonata ɗon. e nder hen noon alquranul karim ina fecci hoolare pecce tati. jeese tati ɗe ganda mawɗo biyeteɗo ibnul jawzi o ƴetti hen e yogo e fassiroɓe ko wayno ibnu kathir e imam Qurtubi o ƴetti e tafsiraji mabɓe. o wi hoolare arwaninde ko alfaraid, ko farillaji ɗe Allah farli ɗi, ɗinno katajine e hoolare. tugnade ɗo Allah wi ya ayyuha alladhina amanu, e hey mon yimɓe gonɗinɓe Allah julɓe, la tahunu llah wote jamfuɗe Allah
wa takhunu amanatikum e gansa ha jamfoɗon hoolare mon jamfade Allah noon woni waasa wadde ko Allah yamirma ko e farillaji e aya goɗɗo kadi ko yowite desde alquran arti hen waɗi hen hoolare ene jeeyato jomiraɗo teddutoɗo wiyata inna allaha na jomiraɗo ya'murukum ina yamira on an tu'addul amanati ila ahliha nde tottoton hoolare jomum en foti ko desde walla ko wawi wonde fof ñamale wawi wonde fof yo ruttine jomum neɗɗo resdima ruttin ɗum desdal mum so yonti ruttinde sa ñamlima yoɓ ɗum ñamande so yonti yoɓde eko way noon alquran arti hen dawal tataɓiwal walla yeeso tataɓo ko alquran haali e hoolare koko wiyete iffat wa siyana ko nefde e rende nefde noon e sharia woni kala ko sellani dagaki kala ko harmi julɗo o nefa ɗum wawa ɗum woɗɗitade wawa ɗum rentade wawa ɗum ɓurnude hoore mum saabu julɗo gongra e gonga so yii ko fewani wa'ata kono ñantiɗo kuccuɗo soɓe ni ñantiɗo kam so wiyama ɗum ko soɓe ada to ko takkade e yekkidde tekki mum e rentade waɗa kala ko wawi ha wasa bonnude ñantugal mum kono julɗo ne so wiyama ɗum ɗo koko harmi walla koko aña walla hawrani e weloyi Allah e nulaɗo mum omo rento ɗum omo nefa ɗum ha no fewi wa minhu qawluhu taala ene jeeyato jomiraɗo wi inna khayra man istajarta alqawiyu al amin ɓuuri moƴƴude mbo aɗa hasa woni aɗa yoɓa ligganoma ko joom sembe kolneɗo ay ɗum ɗo en kaalino nane islam no yiiɗi neɗɗo bawɗo ko waɗata ko ay ɗum ɗo ko qissa woni ɗo ngol ɗo konngol ari ko hakkude annabi Moussa e annabi Shuaib tumon annabi Moussa dañde Firawna caɗele o yalti wuro o yeeti wiyete Madian o tawi toon annabi Shuaib o tawi ɓiɓɓe makko ɗiɗo rewɓe ene ƴooga e ɓunnuno no luggiɗi nangue ne wuuli bagal ngal no teddi ɓe kattanani kañum ombo woni sagata gorko tiɗɗo o waɗani ɗumen ɗon liggey pattam lamo sukaɓe rewɓe kooti kaalani jiknaɗo mumen wi ɗumen yoɓ oɗo waaji yoɓ ɗum saabu ɓuuri moƴƴude joɓeteɗo ko bawɗo ko waɗata ko taw kadi ina jogui sembe taw kadi ina feewi woni ina nunɗi wadde o yoɓa ha timmi qissa mum nani toon wona ɗum ummini men ari kadi e hadis yummen joom suudu annabi woni ummu salamata radiallahu anha o ƴetti abou hurayrata o ɓe mbi nula sallah sallam wi al mustacharu mu'taman o wi disnaɗo ko koolaɗo kalfinaɗo hoolare ɗum ɗo ene foti wattorede neɗɗo suɓima yimɓe fof ari yonama disnima haalanma gueɗe mum cuuɗiɗe fof ya rokku ɗum hen hakkille e feere son ceerti a fotani yaade mbiya kaari de arino namnomi naggam ene disnomi naggam par ce que ka koolaɗo ka kalfinaɗo secret ka kalfinaɗo cuuɗidi a fotani ɗum saktude a fotani haalande mo kalantama ko haw yaaha anne duttoɗa cakta ɗum ko jamfu wadde nula salah sallam al mustasaru disnaɗo mo'ta mun ko koolaɗo kalfinaɗo hoolare yo dara hen hattiɗo ay bandiraɓe mboɗo sikki ma en garta toɓɓere nde ko fayi arde nde wonno damal ngal no yaaji kono ko jubbate hen koko ni yaari ɗum noon on calminama on juurama wassalamu aleykum wa rahmatullah